hare fulɓe nde fuɗɗaki rawni nde fuɗɗaki tan ni ɗum noon ko wiyete ko tan e hello haqqille ko piyaɗu mo tan yoftatoɗe mo hoore mum e noon noon haare meɗen wona tuttut wona haare keren wona haare duppen wona haare mboɗnen ala ko haare kay jooɗodade e jewtita taw ɗum ɗon wannede goto fof dalilaji eɗen jogini ɗum dalilaji ha keewi gam andinde ko ɗemgal pulaar ngal so tawi ɗemgal gotal ala ko heddi so wona ɗemgal gotal badiane subte ga eɗo wara ɗemgal officiel Sénégal ngal ɗo foti wonata ɗemgal pulaar ngal eɗen jogini ɗum dalilaji ha keewi eyyi kay ɗum noon yallah rokkunen nande famde no mbiɗa ni saabu mawɗo men goto ne wuurine jaam jeeya ko ƴella kono wuuri hande ko Farais wiye wonde Bocar Diallo walla wel ceerno Foydou o wi sa ari Makka aɗa andi kaaba kam ko ka e ba ɗum kam en jii ɗum yorodoro Diallo guila e tumani Bajjil toon kam ɗum ɗo ala ko ɓandu e fittandu toon kam kecce ngala hen Zamzam wona ɗemgal gongal ko wat jam windota ko ha joni e ɗemgal arab ɗum kam ko enen jeeyi o wi o Allah waɗi nde o yeehi Makka koye dariɓe wonde ne nawa yimɓe Makka o wi nde ɓe jeehi Makka nde o wi gorko goto jolne dari dow comme ça yimo cikkata ko Nigéria mo waɗi ñaasi o tan wi jaam o gorko joom dole de wonde ko Nigéria jeeya o wi ala komi pullo no mani kadi komi pullo joom jatti ɗo mi wona ɗo koɗo o wi on nayi mo haata nokku mum ko funnague Makka to toɓe koɗi kamɓe goni toon lamɓe kamɓe goni toon dañɓe kala kene golla toon kamɓe ha hande aɓe kedde pulagu mabɓe aɓe kedde neɗɗagu mabɓe heccanki komo haalnami o wi nokku goto nen Algérie ha e ñallangal hande ko fulɓe goni toon kamɓe to goni toon anduɓe kamɓe goni toon alɗuɓe ha hande ko fulfulde ɓe kalata mawni meɗen Sile Ndiaye woni nde woni disnoteɗo wonde Racine Talla o wi wonde omo dañi caɗele to banggue kala yimɓe men joto yimɓe men koɓe cuusa koɓe goni ko mi anda holko ɗum woni o wi wonde soɓe gaari réunion ji tan yimɓe mbiyata wonde ko yimɓe fof nana Faraci yimɓe fof nana wolof o nandirama Diak mbimi min tottuma ñawdogal sa hi batuji moon mballutoroɗa o wi holɗum mbimi sa hi so mbima wonde ɗo ɗemgal Français ngal ko langue officielle wiɓe ha gonga so mbima ɗo e wonde e wolof so haalama yimɓe nana wiɓe on kaali gonga mbiyaɓe noon joni noon wolof haalte ko nder suudu pulaar haalte ko boowal joni noon so yonti ene haale hol potgal en haalede mbimi tan ɓe deƴƴat o en ñande batu idano ko neɓɓat noon tan o hankkadi yimɓe deƴƴi oɗo mo ganduɗa hammen Khalifa Niass e wuuri ma yani o wi kanko sinno ko waɗatno ɗemgal wonde CEDEAO wo ko ɗemgal fulfulde wonata te kadi o haali ɗum wonde wona goho wona ɗiɗi kanko ganduɗa Hammen Khalifa Niass e woɓɓe waɓe noon ɗum ɗo noon yimɓe men oto ɓe pamɗin ko famɗani yoɓe pamto banggue ɗemgal ɓeɗo ne joni hande arɓe ene wayno ko ɗum ɓe gonɗini won wiɓe nde sabati sen keɗima ni wonde oɗo mo ganduɗa wonde ko neɗɗo goto e Dianiyanka wiyeruɓe Seck o wi wonnoɓe ɓe nanani ɗemgal Français ngal ɗum tagui ɓe dutti e wonde ɗemgal wolof ngal ɗum noon soɓe gonɗini ɗum wonde ne woodi ɗum tagui nde Macky Sall de saaha foof eɗen jaaɓi kala ko golluno ha heddi to banggue ɗemgal ngal saabu min men kaali ko e radio Sénégal de mbimi wonde ɓayde tan pulaar haalte ko hitande wotere Daka hani no deƴƴe Abdoul Aziz Thierno wonde sappo e jeeɗiɗi nogas e jeeɗiɗi lewru ganduɗa me nde noddi ɓiɓɓe Sénégal naɓe fof yo ngar woni fof haala hen miijo mum holno leydi ndi yaara o wi Abdoul Aziz Thierno yo welede Allah woni mum wimo min noon de mi nanani wolof o wi haal pulaar mi firtanma e wolof firti wonda ko haal wolof Abdoul Aziz Thierno haali wolof te welani ɗum joni noon mo ganduɗa mboɗo heeɗi aɗa heeɗi Djibo Ka yo welede Allah woni mum o meeɗi wiide Iba Der Thiam ayɗo nde ɗo ɗum ɗo no mbiɗa nde no waji ɓe garata nde wonde galle pulaar toon ɓe tawi min Aboubacry Kane en Dawoudou Sow en mo ganduɗa wonde Aboubacry Dam en yo Allah yurmoɓe yaafo ɓeɗo foof nde ɓe gaari Djibo Ka wi min o wi Iba Der ɓinguelam min mi wiyata nawata ɗemgal wolof kono mi jangguinta ɗum pinal wolof jangguin ko pinal ɗemgalam ɗum ɗo foof yimɓe men ɓe ene pour hen wattude haqqille dañen dariɓe dadiɓe karawas e kannar leñol ngol wonde ɗum jaranaɓe haato enen ko murtuɗo wi ko haato ɗem to laakara yo pular haale wona tan kay ɗo e leydi he ɗum noon bandiraɓe en beltinima ganduɗa ko Boubou Sanghoté eɗen ñagonomo balɗe juutɗe e cellal tawa cellal ngal nde wonno haalis nde wonno ceerno haadi wi aɗum duusa zamanu ɗum noon ɗo wantunomoɗo yewta nde ko musidɗo moɗon Mokhtar Ndiaye ferɓe lawol hande ardi men ha ɗo bandiraɓe jaame kisal yo woni moon on jarama Allah jarama